Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Allah wallino on noon on kollama masɗe pular mawɗe e tokose e polle. On keɓi alwal gotal, on keɓini hen alkule 5, kadi hande kadi ɓeyden 5 nde mon yaawa inchallahu taala. Hande noon oɗon janga wiyete faa mawɗo. Ay faa mawɗo e hewde ko ni foti. Ɗo henne mbaɗani keɓa faa tokoso ko jangete e faa e hewde, andu ko ɗo haaɗi. So gasi garana ɗo henne ga, ay ga mawɗo ko ni foti waade. Ga mawɗo ɗo wona ga tokoso. ɓe mbaɗani mbaɗaɗo mbayla bindol ngol ha keɓa ga goɗɗo ƴetta oɗo keɓa ɗo ga tokoso ngara ɗo keɓa ha mawɗo ko ni wayata. Ngara less keɓa ha tokoso ngara ɗo mbaɗani keɓa ja mawɗo less ɗo keɓa ja tokoso. Ngara ɗo mbaɗani keɓa ka mawɗo less ɗo keɓa ka tokoso. Joni noon mbaɗen dani henne lawol gotol beele bindi ɗi mbawa yaadude. Beele ɗi jaada lawol gotol mbawa yiide ha labta cer. Ko labti ko ene walla e jangowo. Ko labti ko ene walla e jangowo. Waɗama dani sosoɓe mbawa yiide ɗum no moƴƴi. Sen mbaɗi dani henne ɗo henne ay ɗo woni faa mawɗo nani. Ko jangete e faa mawɗo e hewde ko ɗo haaɗi. Tokoso o ko jangete e faa tokoso e hewde ko ɗo haaɗi. Garna ɗo ko ɗo woni ga mawɗo mbaɗani ndewaɗo ha ɗo kofaɗo heɓi ga mawɗo gasi. Ngara ɗo ga tokoso mbaɗani ɗo ha gayna ƴetta ɗo mbaɗani tan rewa ga keɓa ga tokoso. So ha mawɗo mbatta wanni mbaɗa ga kadi ni pesa hakkude ɗo wonta ha mawɗo. Tokoso o noon a waɗat ni ha yetto ɗo ƴetta ɗo tan mbaɗani hani doroɗo keɓa ha tokoso o. Ja mawɗo ummoɗo ha ɗo tan ni kofa ɗo a heɓi ja mawɗo. Ɗone mbatta ni tan ni ha ɗo kofa ɗo toɓɓa dow ɗo gasi. Ɗum woni ja tokoso. Kane wanni ha gayna kofa ɗo faye dow ga faye less wona heɓi ka mawɗo. Tokoso one alli fo darna ha gayna kofa ɗo seeɗa kofa ga a heɓi ka saɗani. Nden noon faa mawɗo
wanni jippoɗa ha gayna pesaɗo. Faa tokosni wanni tugguɗo jaha ha yippa less ha yetto less pesaɗo gasi. Ga mawɗo tugguɗo tan macce jokka a tatawde ha ɗo jokka tan kofaɗo gasi. Tokoso woni wanni ha gayna ɗo no jaa mawɗo ni no jaani ha ɗo tambaɗo en o gasi. Hane saldu nano saldu ñaamu pesa hakkunde wonti ha ɗoni sa welama tan mbaɗa allifo a ayno daro tan ni daro a gasa tan kofa moɗo gasi jippoɗa woni ha tokoso. Jaawo woni tan ni kofaɗo toɓɓata woni mawɗo o. Tokoso woni kamɓe nandi mbaɗani kofa toɓɓa noon tokoso o. Ka mawɗo mbaɗani oɗoni tokoso mbaɗani ka tokoso. A faami de ni jangirte ni tan mbatta janga ɗum mbawa ɗum ɗeggina ɗum. Mi faami ɗon joni jangen ɗo nati yolde wonde de e ko ɗo gonne ɗo jarande. Joni mbaɗen dani yenne mbawen dañi windugol ayyo ayari bik ara ay bik o nanayi oɗo bik ko janginowo bindol ay mbaɗani ay fa mawɗo fa tokoso wanni ha gayna mbaɗani ay ga mawɗo wanni ni tan ni ha ɗo pesaɗo gasi. Tokoso wanni tan ni ha keɓa 0 tuggaɗo tan payani paya less payani. Faami tan heɓi ga mawɗo tokoso kay rewi hen ko ha mawɗo pesɗo pesaɗo gayna mbaɗani heɓi ha. Tokoso sa welama mbaɗani ha gayna tan ha yettoɗo tugga hakkude ɗo tan payaga tan jippoɗa ay woni ha o. Ɗone ko ja mawɗo ko dow ga ummoto ni tan jippoɗa paya less heɓi ja mawɗo. Faami. Tokoso woni wani hani mbatani tan jippoɗa tan toɓɓaɗo gasi. Ka mawɗo mbaɗani ni tan ha gayna payaga dow paya less wona ka. Tokoso woni kadi mbatta hononi ni ay ni gasi. Joni hankadi a gayni joni mbaɗani ɗo woni fa o jangi fa nani ɗo woni ga gasi ɗo woni ha gasi ɗo woni ja gasi ɗo woni ka gasi. Ɗakkoma nani ni foti ga ko jangirde ɗum ɗo woni fa mawɗo ko ni wayata. Ɗo woni fa tokoso nen ay fa mawɗo
faa tokoso ɗo woni ga mawɗo ko ni wayata ga mawɗo gasi ɗo woni ga tokoso ay ardi ay ɗo woni ha ay mawɗo o non yondirte gasi tokoso mbaɗa ni woni ha tokoso ardi ja mawɗo ko ni way ay ja tokoso ay ni way gasi ɗo woni ka mawɗo ni wayata ka mawɗo gasi ni way tokoso ka tokoso ardi ɗo so ɗiggi tan a serti e ndeɗo majjere mbaɗa ni noon sa wala mbaɗamo ni mbaɗama ɗo ay gara mbaɗen ni yettanmo ɗo mbaɗen dani yen mbaɗen dani yen ɗo jotoji ni hakkutoɗamo joni so wayini joni ay niɓɓiɗi kono sen mbaɗini en jaltini ɗum ɗo tan on yiyata laaɓat ceer on ji ɗo garta ɗo wona joni ɗo woni faa mawɗo ɗo woni faa tokoso ɗo woni ga mawɗo ɗo woni ga tokoso ɗo woni ha mawɗo ko ɗo woni ha tokoso ɗo woni ja mawɗo ɗo woni ja tokoso ɗo woni ka mawɗo ɗo woni ka tokoso ayide ɗo woni ko jangonɗa ko école gonani ɗum tan jangata mbawa ɗum ceerta e ndeɗo majjere ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga ƴettu kuɗol ma mbañotoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema nodda en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o caggire saggere ma a sagga ɗum yiɗa walla goɗɗo keso jiɗɗo nadde bisimilla makko o ara o haala inde makko yettode makko o haalni sarɗiji jangde o jaɓi o watte e nder jangirde to o jaɓa e gaccanmo deeƴa